aha mbeta cakke bonde nder sen nyama habe taki ifra batu bundu aha hoto wat kumbu hoto kabe jur koyel wallu ah nene hoto berno ma hul hoto berno ma hul yo berno ma bu so tawi kam habobe nyamde han jur koyel nando ey wali nyamde adeji wali nyamde adi be horay nere wonar andi kam kudaado alla bonirta kam ne sanga nyamde battina lippudi fo ngate dande wala legal dande mum taje meto ganda ko waliw nyamde woni do alla nyam waade fondude so nyamde wondo nawli ragal ma babirab jama jiku laabi hoto jam rewnom caggal ibone jam ko yeso tan ci fortere wali gondude duwa bingal bab e an kudaado jeweram ses molo fo yo nokku longer mum aha e wani fra nokkata e o min jomi nokko longeram quoi ala jout koyel min jabata longer manen moni min longi amen den pamdi quoi he fayam la haran ar boni raminete wona kum cerno ma kum woli wonde reeromi longeram den fodi mawnude non aneni on ko sukabe ala an woni hore bimam ummami don ane dokkere mande elle boudal afrique bimi e nokku longerma nokku longerma aha nokku e an nokku anen aneni mi kum adiyank quoi joni touram ari e on nani de Ah, nana. Eh, jur koyel dum ala hen longi ma den buttidi. Min kara. He mbi mi rewram caggal saharan ko min kalanta. Wana yi kam gelda baliel toxel, gelda baliel bodiel, wana yi dum kam. Ay min ko nimbanom sewde. Aneni de, ko garmi galle mon ko machallah mi saburi sede. An ka nyamda hakke bamma. Ya nyamde amel ha par mbi hakke baba. Mana ya hani de jur koyel. Boye futtinam gite ga jewam ga neni ko kala mam fofo gong. Wana mbi ma sukundu baleru wasta. An kam sukundu ma ndu kam boy. Ka nyamda hakke bamma neni ko kala mam fofo gong. Ana ni ko kalmi ko an de yitere. Le dem dem chapoto. Ew ya ar galla men tan ar aybi ha mayda nyamde mo fo nyami. Boye so mi nyami do e ku hakkamde a buranim do hayda so woni galle bama wona galle kawam quoi mi wonta fudu kay ber nyama hudo on gondora jak pizza hamburger boye ko mi besto tan aneni de ko fawa fo mi hon boye ko mangal balejo non aneni de